wuro. Ina honɗum neene an? Si tawi on no juulude, no janngude Alqur'aana, on o fina. Anndi min tigi mo wolnimo, min nimo. Jiwo, ko kelotoɗaa ko jiwo finuɗo, kono sa jomba e jombo ko moƴƴo. Kono kanko o jaɓaali. O inni o jiwo mo welaali mo giggol fii dewgal. Jooni min e hakkille an sago an so jaɓi, en acca jomba ka o faalaɗo. Awa. Ɓa mi alaa feere. Yo jombo mo faala. Sa yi mi retardi seeɗa ko nodduɗaa lan kon ari lan e golle woni ko fii ɗum waɗi. Ko mi gayni ɗo mi yiyo mi aru. Addi ko neddaa lan kon ɗo. Honɗum e fus min neddaali ma. Na ɗum mono ɗo koy. Ta mono, mi jeejiima. Mono to fersa neddaa lan. Ta mono no mi jeejiima. D'accord. E ko jaɓi noddirma natana. Oh. Anndi piiji ɗin fof ko yewtidangol quoi. Donc mariage on ko ɗum woni. E ɓadike. Hay fuu e yewtaali ɗo. Few. Ko honno on nen gerdude fii salon tout, cortège tam tout. Ko honno on nen gerdude quoi en fait. Ah, ok. Fii an e goreeɓe ma ɓen, parce que ɗa anndi piiji ɗin koko eɓɓante. Donc na hoccagol tout waɗa. Hara ko no mi noddirma quoi en fait. E ko yewtidan ɗum ɗon quoi. Min tigi la falno yewtu fii ɗum moƴƴano. Ok. Kono ɓaari tan on huuɗa min e goreeɓe am, mi anndi si min tumbondiri. Ouais. Haray ɗe balɗo min jooɗaaki fii ɗum, minen yewtude tun. Ok. Mi nani ko alɗa kon fii on mariage. Kono no mi faalirano yo waɗu. Mariage on saga so waɗi yimɓe ɓe lutta e fillagol fii makko. Wow. Parce que goreeɓe am buy jombaama. Ɓe jombaama kono mariage ji maɓɓe ɗin convaincaari lan. Fotaali quoi. Ɗi fotaari few, ɓe labinaari mariage ji. Ok. Ko mi faalano min mariage an. Salon, ay, mi yahay salon. Cortège watte, jouete sagan une semaine. Wow. Goreeɓe am ɓen, ɓe sanjoto, min kadi mi sanjoto ko yaata. Si mi heɓi wa 15 no moƴƴi am. Ah, sanjoto. 15 fois. Har non conci ɗi kadi na gaɗi ñowete. Hara ko ya soɗɗi naɓa Sénégal to ɓe ñowa ɗi. Ah, on soodira ton kisa? Awa, mi ɗon ton mbuɗɗi ɓe sooda ɓe ñowa. Wona ni si a fin ɗum anni ke ni ara defete kadi. Ara de une semaine ɗo kadi fof ara no defeede. Hara mankata ñaameteeji ɗi, parce que yimɓe ara e vrai. Jooni noon, ko honno eɓɓirɗa fii goreeɓe ma ɓen kadi, fii yo gore jomba e pititi patata fof, e cortège e ɗuma? Anndi goreeɓe am ɓen no ɗuuɗi. Parce que ɓen ne 100 000, 100 000 mbuuɗi gore jomba. Min noon sagan sa wanne ɓe wanni ɓe ɗo wa 20 millions no moƴƴi han. Mbuuɗi gore jomba, ɗi wannaɓe 20 millions. Ok. A faami? Sonnaaɓe kadi ko ɓe sanjo. Parce que goreeɓe am ɓen ɓe yahay wa 60 ni ɓen ɗon. A faami noon? 20 d'honneur on kadi. Attends, wiɗa goreeɓe ma ɓen ɓe yahay 60? Ɓe yahay 60 kam. Ii, an ko sere ma ɗa na gore. Eɗen ɗuuɗi, a rewɓe wanno ɓen no fof ko rewɓe e worɓe. Han? Fof no jillondiri. D'accord. 20 d'honneur on kan noon. A ƴettana parrain ƴettete. No fof lamande parrain e marraine. En adda noon fija ɓe. En ko mi faala fiji ko 20 d'honneur an. Mi annda. Ko Habib mi faala aɗa fija ko 20 d'honneur. Habib Fatako. Habib Fatako. E hombo kadi? E adda ɗon kadi e Sayfon. E hombo kadi? I, e no addanay lan? No, wowlu ko faala. Min mi haalnima ko mi tiga ma kecce. Waaw. Mi yiɗima mi suuɗaali. A faami? Min o mo suttiɗa mi jeejete hay si a bonnaali. Waaw. Si min, si mi yiɗi e lanni. Miɗo metti wondude kono miɗo waawi yiɗude. Voilà, sa adda ɗon Habib, adda Sayfon, adda ɗon Jeli Kaba Bintu. Ko mi faala waddo maare. Na problème. Na problème. Hay eje mi noddino mo min kanko wonanta lan parrain. Voilà, ko ñam weli lan. E fii cortège on kadi. Ɗon kadi ko honno eɓɓirɗa? E yaay sama ya hori ɗa taxi motard ɓe ɓen noon. Ƴetten ɓen ɗon noon, ɗon ligne maɓɓe ɗon noon en noon. Yen kuriya kadi. Ko hoya e kabel en noon. Ɓe ɗin noon. Ƴetta ɓe taxi moto ɓe golla ɓe ɗum ɗon fof. Hawtindira. E, ɗum ɗuuɗa. Ɗum e ɗin e lellay. Ɗin lellay. Ɗin ɗon ɗon no hawri. Si wona otoje wona de 25 si ɗeɓike no moƴƴi, ha? De cortège. Kono min noon oto mo mi arate mum on hara nan daay ɓeya. Mi ara min no serti ɓe mi arata ɗen e mum. Kadi ko terrain ko ameteɗa, ko mariage o watta ɗon, saga nga yawno waɗa ɗon fof béton. Hara ɗuggu nangata yimɓe ɓe. Ok. An nango e ɓayra welam min sattinanaari ma. Non on faalaka ma sattinangol. Ɓaani. Welam mi moƴƴa non ko ɗum waɗi. Y a pas de problème. Y a pas de problème. Min kadi, si Allah jaɓi, min nata lan mari ko gooto ala. Mais lan mari yer ɗum ɗo. Famille on kay no mari yerɗum. A faami? Donc, je vais tout faire. A waɗay? Mi ƴetti fii ma. A faami? Ko woni mi waɗantaama o, ko taƴugol kuccum ɓanndu an ɗum inna ma e jakko. Non. Mais ko hetti ko ngo tawata ko ngo mbuuɗi gollata. Mi waɗay. La woni prêt, la woni enfin prêt fii ma quoi. Donc, la imaginde déjà ɓiɓɓe am ɓen, donc si mi jombiima ɓiɓɓe men ɓen, tout, tout, tout quoi, wallahi. Non, ina fini yam billahi, ko siga mani. Billahi, no ɓuri o noon no faalaala. Ça c'est Binette. Ah, goɗɗo no fiyansi ma. Ar no fiyansi lan ko noon ɗon. Mi annda wo on no woniri. Parce que o fuɗɗi kendugo kanko mariage on, o waɗa e Diamond parrain. A faami? Ko noon wonno waɗde parrain. Kon dar ndalan ɗo ade no mari yawgol lega ko ala hawji seeɗa. Kono an ngol goɗɗo yi ɗo, ɗo hayra hawji. Mi noddima kadi téléphone am, mi ɗon kadi ko charge ɗo téléphone ma. Téléphone on no décharge no ka suudu. Ande anki courant ari ɗum annaki quoi. Joni naati naɓa mon branche ala ma. On to power bank ne mi sodan ma nde. Nden power bank aden galère no ɗo. Eno faala widde mi jonni nde Moustapha quoi. Eh, an kadi. Jollan ɗon plan suwal ɗum ɗumanni quoi. Kono ɗumanni seeɗa. Ko fii mariage on anndi yewti fayda. A faami? Jooni noon mi yehi ko oya mi yewti. Mi yewti, mi safe. No mi yiri mo noon, ɓe mari jawdi quand même, moƴƴani. Accu goy. Wallahi ɓe mari jawdi. Ɓe weeli? Ii, sa naati ko galle maɓɓe taw, an tigi rande ko galle boss jo naatuɗa. Ɓe mari jawdi moƴƴano. Waay. Mi yamma noon min jooɗi, Allah mi tawa, hay ɓay kuntu soko ngayata ko nder galle. Kanko tun jaka e nene makko woni ko galle. Nene ko min yehi toon, kanko e nene makko tun galle mi tawi. Kanko tun kam mi tawi toon. Woni men ɗiɗo. Waay. Luwaaji ɗi mi haalni fof ko jaɓi. Min si goreeɓe am ɓen noon. Min ni ɓe goreeɓe am e 60, ɓe fof ɓe change to basin. O indi kanko ella ala. Nela haalora taw ɓe mbiyata miɗo huli taw. Taw, tawi to mi haaldu jooni na mi fene, woni ma o décourage o. Hani miɗo huli taw. Min ni mo say fonnare. Waaw. Kala mo mi haalani mo dow taw. Kala mo min ni mo ara e mariage o. O indi kanko problème ala, o kanko waɗa e baaba ɗo. Eh, Binet. O haala ɗum to mi janga. Binet. Na. Allah uji ber ko biredi men quoi. Billahi wallahi. Non, quand même, mi weltike. Min noon ko mi faala ñande mariage on, ko a wallantam heɓa 2 millions, parce que ɗa anndi mi yaata. 3 millions? Mi yaha ka temple, mi filmina payelle, mi anndina ɓe hannde aujourd'hui c'est la fête. Mi sooda 25 kilos tew. A faami, min juɗa toon, min filma ban, min ƴakka tew, min ɗumanno. Ta haali nde 3 millions, mi wallima 5 millions. Waaw. Ɗum mi faala waɗan, parce que mi wallima 5 millions, parce que ɗin ɗo jontala no fii goreeɓe am ɓe, ɗum to goreejo jono yirɗala. Ala. Ka, ɗum ɗo ko mi yaalno ko fiima. Ye, hay so ko joyi ko carte e ɗo e wonana ko sabu koye watto o base. Modi, min, fii donerɓe ɓen. Pay ko yonara ko min mi ƴetta fii doner pay ko jamais. Min ne mo hey gore ɓamɓe, ɓe, kono mi ɗon kay ko mi haalnam. To ko gunaaru laaɓum, billahi. Ko kam. Eh, jaka boboore quoi. Ko vrai kala bonkaaro, billahi bébé. On a faama tout. Joni min ko ɗum waɗanta lam, parce que jour J mi yaata ka mariage, a faami? Parce que ɗa anndi hoore hannde. Na mi yaw toon erreur wo yaltoya. Miɗo anndi. Donc a walla mi heɓa ko trois briques, ko quatre briques, mais yaa ko temple men hukka yiite quoi. A faami? Kiikiiɗe mi naɓay 5 millions. Ok. A faami? Joni miɗo yiɗo joni layde ko gunaaru ɗum mi daara so mi jonna e lan. So jonni la mi adda 5 millions. Ñaamteeji ma ɗum jonna e taxi motard ɗon o adda. Ok, problème ala. A faami? Problème ala. Eyo. Joni noon. Joni a tawa lan fokkiti ko Moustapha. Fimoygol ka. Anndi si mi fii maale hoore an ɗen quoi. Ah, o, wona? Joni miɗo waya ɗum. Awa, en ko téléphone. Waay. Eh, piiji men nangi. Wallahi. Vraiment, la welti. Welti moƴƴa. Eh, mariage on waɗi no labira. Wallahi. Ɓe artiste ɓe, ɓe ami ukki faya. No si min mi weltanaaki Habi Fata ko e eeje ara mi feni. Ɓe contribue mariage on, ɓe amini yimɓe ɓe. Tawi no foti. Min tigi mi weltike moƴƴa non billahi. Min no lammoni, mi weltaaki fii sengo. I, a weltike moƴƴa. Awa, sengo ngootu lammoni sengo ɗon. I, kono noon. Vendone no nene yaar. Ko ɗum metti. I, nene yaata ko amete. O yaay ka, vendone ka. Ɓe yaata ka amete. Ɓe waɗande moƴƴa, parce que miɗo haala nde ɓe ala lan jaabaade. O yaay vendone on ka. Vendone on mo ɓe yaata ka. Non, ko re janno jom ɓe kadi, mais yaata. Kere remplace ko ɓe yaata. Ɓe yaay, mais yaata. Anna Fatima ni. Mi fije. O ko ni nene, kanko ko maɓɓe. Ay kanko e bureau makko ɓe fija. On sikka ko pati makko. Ɓe cantindira e moƴƴa no, hara no foti ha. Ɗo hannde enen en cantindira e ka.